Ankam holko gonduɗa aɗa suni koy bandam ina haali mi suno sabu ko gondumi ko kala gonɗoɗo e ngoɗo rende ne haali wondude ko gondumi ko bandam haalnam holko gonduɗa bandam hanki wonno ko ballodiral hanki wonno enɗe mawgo ne wonno hanki wonno dendiragal ne wonno kono bandi bandam hande ɗum eggi ko nden sunare gondumi hande te wona min tan foti wondude e nder sunare kono min bandam ko jiɗɗa haalde ko koye rendo he gonmi kono mi yiyani ɗum ɗo bandam a wonata hen goto sabu ko jiimi ko an a yiyani te mboɗa yenana won wonɓe e ngoɗo rendo mbay kono mani kono hande mi daro mi holluma hami holla rendo ngo holko woni sunaram min denda nden sunare bandam aɗa yiɗi yiide sa holli kam te mboɗo yiɗi yiide wadde kam par mi holluma bandam ko ɗum ɗo yimɓe mayniran keddo wuuro min ne ɗo tan mboɗo waɗandiri moɗon ɗo e ndeɗo naaji wona lawol wayi ɗam jis oko gaynako allah seedi lori ene leppi naangi wulde tan aɗa yaha yimɓe fof ne woni wuuro tan ene fof kitti assalamu aleykum jonta barkaji assalamu aleykum mbaɗɗa jam aɗa selli eyyi min de no allah waɗat hanki yiyami ha jokkum mbeyanon kon aɗa heeɗimi eyyi e jokkum kon no mbeyal tawi mbeyamo caaje ba kolegal caggal ngal ne heeɗi joni noon min allah waɗi mi rewi e lawol e fof ala mo jiimi faɗi mbewam ala mo jiimi ñande mbewam hagguilam addi an kono noon mi wiyanima kadi mi takkanima kadi mi haalanima joni noon jimmi andude beele ko ganduɗa e baɗon mbewa mi nanani min heeli koygal kal i ahani ala mi hagal mi haalnino gil heccan bimaɗi woto takkinde sere gasam ɗo a ati bima sere gasam mi haalnima ko mi haalnima ɗiɗi mi heeɗi koygal te attimi hir sapa ɗum woni payka mi gol sobo attimi hir sapa wallahi gol somi arti gol mi hir sapa wallahi sobo arti gol mi hir sapa ɗum ɗo jiɗɗa fof mbaɗa an ana yewi rewdere wawi wallahi an sa renaki noon wallahi sa renaki amin hatata allah e balɗe maɗa wallahi amayi wallahi mi waɗat barki an amayi wallahi la ilaha illallah onon naska onon ni somi hawa onon magala droit hamde la holbiri won mbiyamo ko naɗo gasam celmi koyngal wimi mi warata ko mi waɗima e moro e ka jas aha min mi haɓa onon kaɓe kono an ka jas an morma dalil an payma ñande fof ko ɗo gora sa yi ha yiɗi ñaltoy e tello ka e tufde maayo he ɓe bonna sahirajo fof mboɗo muñ mboɗo jaɓi allah hay hunde mi heeɗa haalandema
biyaɗa haɓe mor an gasi an dalilu gesa ma nani tufde nani sa tampi foftoye calen kono ala hunde mbaɗima wondude sahiraji min tawi mi lorono mi lorono ɓuuri mi lota nani mi lorono kay nani nani ko ɗum woni sunaram hande bandam an kay bandam ko culiɗa ko ka poɗɗo ɗum sunade ay ɓe tato ɓe jiiɗa ɓe goni doole leydi ɓe juumi darade ɗo aɓe ñamodira ɓe mbaddi noon ko hanani kono bandam sa yi mboɗo wi ɓe mbaddi ko hanani saabu ɓe tato moni kala ina sohla e goɗɗo o kono bandam min wonko jiiɗu hunde mawde sukaɓe rewɓe susɓe sasɓe hiroɓe te liggotoɓe e doole mumen e ngo rendo aha kay hollanmiyo e ngo rendo kamɓe noon goni ɓe kanko hoorema mum kono min kanko station o mum jippi wonani gadda ko min de ko hande nanni kono noon ummu oɗon gandi baɗo hawwa weɓani de kanko kaaliso so rendinama o tottama ko noon artiri ummuɗo baɗo noon weɓani wallay so kalɗa ko fone woɗi kono kalde gadda e bonɗon ka tuggirede so ɓooyi bone wiite woni koye ma ɗum moƴƴani ɗum moƴƴani assalamu aleykum aleykum salam ɗenɗon yawro ñalle jam aɗa senu jaɓata ɗon ma jafuɗen nde sakkuma o mbeɗa nanno oɗon jogui fedde mawde mawde nde nanni mbeɗa yinno fedde nde ɗon noon mbeɗa jogui banam goto ko politique se mbeɗa yinno doole mon ɗe e doole amen ɗe nden gonen gooto ballodiren tan e saabi Allah ɗum tan jinmi bandira debbo min nani haala ma ken no nanirɗa min ni ko noon min goori minen komin fedde mawde kala e saaha min dental amin piya komin piyata ko eko min dental ko noon he arret an kulol ma reedugol ummata ɓay ma mu an o mata nanani ko haali ko yo refto nana mbi mami mbeɗa naniri mon fedde mawde mbeɗa jogui banam gorko ko politique sain mbeɗa yiɗi doole mon ɗe e doole amen ɗe nden gonen goto ko min ko hene laaɓi arande ko kaltumami mi anda ka koppiɗo mi anda ka puttuɗo mi anda ko ndiyam patuɗa jippuɗa e hoore ha sinno kone gonmi ramata mboɗo jagga sagata daronde wona baɗono mani hawta e yam bedda anna tawi noon mi natti wonde ramata aha ane bane goto nanɗon ko mbuuɗo amen buddiɗe amen ɗiɓe ndendini amin jiiɗi wonde ɗi mbiyen yon ngal popporo ɗon ɗum kanko mo mandilira on cuwa wallahi sinno wonano ko mbimami ko mami watte dege fayde haala ka dal minen dental amen ngal min dentiri ko somin pii min pewna ko conele min pewna laccede min pewna orsabel aji amin jeeya amin tofta bandiraɓe goto fo ene natto hen kadi ko faade haala politique haaltan min koto ɗum ɗimmit kata ñaagui tan yaafuy no fewi jaafoɗon yahani Fuuta hanki ko ni wano rewɓe dariɓe dadiɓe te yakoriɓe Allah e doole mumen kono Fuuta hanki wonno ko muñodiral e ballodiral kono hande wonti haasidagal e ñamodiral Fuuta hanki a wawa sernude ndemowo e gaynako e gawowo ɓe mbano kono ɓiɓɓe yumma kono hande fof natti ene tinnoɗen e koye men bandiraɓe ay goho so boni tan limore ayo kono so bawɗi jaadi yimɓe naayo enen jiɗodiren muñodiren saabu en ngala ko ɓuuri koye men kono
woto jiɗotirene ɗemde mukko jiɗotirene ɓerde hara min yiɗotira ɓerde noon fof jitten ɗi ñabbuji e ɗin ñabbuji won ñawmo gandumi hen eyyi haasidagal hande ene huftidine remde men enɗam boni ɓerɗe joori asko hoyna jurum yeehi yimɓe certi hay peeje kawran sabu haasidagal mi yiɗa bina mi yiɗa daña mi yiɗa hay gona wallahi nenoyam an ko haasidagal ganduɗa kono min woni goƴam ko kiram sabu kiram hande ko ñaw hande ɓurni teskede hande ɓe ngoɗo reno e mbaddat dandu ɗaminoɗa hedde yesam Allah waɗi ngun dandu mi henma yeeso gonta hen haasidam tawa andano ko danmami hen ko dañam e nder nguɗon dandu ko wallahi tawa anda arsukuma ko hen waɗa wadde noon money mon kala yo jaggo jungo mum fawa e jungo joomum nde won noon money mon kala doddama yo sene ara yo addor jogi taare mum wona fetel wona jaasi kono ko feere mum wonani aduna kay wonani sinno ko jurum e beldare wallahi duniya yo waɗa sinko juuloɓe keewi paam hande julɓe pamɗi moni kala so julɗo wonno paɗe ɓooretake namde e nder juma hoolare satti sabu kala mo cirlodirɗa fof daro janggo e jaam ina sartoya dental oy dental ngande yonti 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 bandiraɓe fulɓe fulaɓe lamɗam felliɓe mbimon so tawi ko gonga saabi ngallo dental ko dental felliɓe mbimon kala ko renti huule herse horme ittane gueɗal felliɓe mbimon hay buubi ñaaki ko mandenti kula felliɓe mbimon Allah wino enɗam holko jiɗɗa enɗam wimo jomom mo jokkimi kala jokku ɗum mo taƴimi kala ya taƴƴum fulɓe felliɓe mbimon so goto fof jaggiri goɗɗo o ko bandum jam mo jiɗanɗa hoore ma yiɗan ɗum bande so goto fof jaggirino goɗɗo o ko denɗum e on saaha hay goto wiyata goɗɗo o konngol ha musa ɗum felliɓe mbimon so tawi ko gonga
saabi ngal ɗo dental ko dental to goto e mon jooɗi fof yo rokku goɗɗo o junngo wiya ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo yo Allah semmin men e ngal ɗo dental nde tawno woni doole ko dental woni doole ko dental